Salam alaikum. Nde do jonde jondade ko nde jonde pulagu komi pullo pulal kalani nde do yewtere ko yewtere fulbe fof biyo biimi fof e wiimaami hodete non ko fantan do ko lebi aynaabe nay hodante no do o do fantan liggori mbono feew ko kullo nabi e ama champoulil e goddo nabi e samba wali hawa ja ko sam e goddo nabi e gumalo samba jam jalaalo e goddo nabi e nyaawel do no nyaada daande e goddo ina wiye gele lero ardo dal kambe fo non sila tigi mabbe wiete ko dempugga o woni dempugga katol sari nyaalu sire fari tangay gon ciori junto gin sendungu diri yak sendungu ya ma jagota ndungu baban de minare gej baban ma je pake baban lade mojo baban ya goto be wula ma hire jam so chakku di non nyiglata defo sababu garalam do ko abdurrahmani won toro do mo torlani mo torota ko mo mudo ngendi wawa holi jabbo yi do mi mutar njay njay be nana gulali gulali nana ni njay be ko dum addimi do e Dakar e ngodo radio mi yewta hen fulbe mi halana hen fulbe ko banno e ko badanno e ko badi joni joni pullo goto ini we yoro doro jallo ono wadi nyalade e wuro he e leydi ndi ko findini yimbe e leydi ndi on non ko jallo o yettete jallube be non ebe kewi ko odo ko jallo koli malli hammadi shaju biyo wuro rella tan giyo nay giyo bali galle ma fo na weltine de do jonde samba doro e bisungum demba doro e pate doro e idi doro e abdurrahmani doro mi do welten do non fulbe fo hay goto mi woppani neddo non ba haadre jonde wotere fulbe leydi ndi fo ko min fulbe leydi ndi fo mi do welti neddo wayno Moussa dem makam ooy dundu ooy e makam ooy e gafure ooy on pullo diwni me fondu hakkuri leydi asaman mi waawa limtide de mi yewtana on non yewtere hakkunde ama champoulil gumaro samba jam jalalu nyaawel dunu nyaata daande debbo goto diwni ko pullo ko jengello o muwe e ge fari sabu kanko faddi jengel fof faddi jolo fof faddi bundu fof faddi walo fof faddi ferno fof faddi ul faddi nyaan faddi kajema faddi bowe
Uwiteko ege farishabu. Nenu diwdi. Suka kutbe ndiri. Nyala mafo, tatu wala na yongara. Beta be. Uhirisha nabe. Uteji nabe. So hiri bendanti go lawal minende ko amin gari yamde bismillah mun minde ala mo ganni ala mo jinmi so wana mon adana min nay ama sampo boy ama sampo ni todde sambo wali kengo ngiya pullo debbo jam bi so min jey min du todo ben jaha gonta rut Jango en kadi hono ben gara be defta do be dewno ha labbo goto wi'e hamal lagane oy min non mi nyagoyto egge farishabu ombo wonde birom bambaado nden be ngari egge farishabu warani be Nangi mutu biram bamba radi hirde. Uwe jengi, jengi banyan, ono banyan, leke buba junye. Ndire ndoge ko banyan nari. So jali ndili bebi ya banyan, so jali ndegi bebi ya jayre jam. Beta ko de chudo e ge farisa bu gud de bom bisna joy pambina joy panal na jo namajna joy gelina e ge farisa bari biram bambar ya oy mo ki ma ko lis joy nay babam oy mo yida oy mo ki ma jarri di dimi e pucci babam oy mo yida oy mo ki ma jiyabe di do Oy bomida yoy ko jidda ko jinnu ka fati humanede adiwde ge farisa fulbe fo nani wana o lenyol pullo fo nani a fati humanede ni shanduna Abdurrahmani won heddoti ko mayira do fofu jawngar rondi habita ka halata bon ka rokata seeda halata ka wetta a fenata wopata waktu walla seedi won mi do welti do Musa Umar so walalde Musa gondo hunde bawdo hunde bado hunde e debbo mudum penda dem deysan oy ko dum tan oy ko dum tan oy bashi ala fadam weti biram bambado dawti honto femi o jippo yi gumalo samba jam jalalo nyaawel do nyaa dan dabri yettan tendi fedane so jalali ba mama gumalo jabbi mbo warani mbo nangum to wadi hiide Oya manane nyai muke mageje baude sabareji kolle bubaji nyai koy wana yaware ko fe bana hutare wali jam yurminima akunde kulloy bambado pulamane badal mide hala an jonde mini iladino nange umel dunu umel gumalo samba jam jalalo nyawel dunu nyaade dandane ani bambado ma tangu mar dari fiandi wadi gar oy buram bambado oy hokki ma kon si jeedidi o gumida on dari bu hajudi oy mokki ma jalli tati dimi oy gumida oy mokki ma jiyabe tato oy gumida oy ko jidda oy jinn ko kubana e ge farishab leydi ndi fo nani e ge farishab wi tingeta ka jona nay ama shampooli leydi ndi fo na andi soddo fukki so ama shampooli weddi ma ko antan tebboto jolof
leydi fof no andi soɗɗo fof a teɓɓima fukki ma hucci mbaɗ sina mina sambataɗe gueloɗe ngalngal fof ɓuuri banɗum weldedande heɓata ko sona ama champoli wilten ɗo binta Demba Dia on ko tan heɓi Demba e galo Demba nayi Demba e wurude Demba e eggudu Demba heɓi laami heɓi yaaɓe galo laami galo yaaɓe on woni jeewo kaalidu Amadou Oumar Djouma Samfa yollahel jaam Madi jaam pullo jaam on yarnimi ndiyam biri jaam jaam oyimo hoɗum tan jiiliɗa oy ɗum tan jiilimi oy ɗum noon yaa so Allah jaaɓi hande nde so arti o ha komi koɗo egge fari saabu ndeysanduna ɗo noddi Adama Samba Djibbulu Doro Samba Djibari takko muya cugu caril hamme Moussa Demba gaynako nayyi fulɓe hewɓe noon no beltini ɗo ko wayno Aliou Demboury Lella en Hamadil Hamadi Koyle nodditeɗo joni Ba en Haroun Arɗo Galo Dialalo en Bassirou Galo Dialalo on hokkimi nani woni Samba Demba Diadji mbimi hawmi hokkima gaari mbimi ko jibini ndi oyi ko ndi ko juumal jibinɗum wiyeteɗi juumal mbimi ko ala inde ñamata ko yiɗi noddi ɗo yi dokki nde jibinanta tan ko wambaɓe on yalngu arti Goumalo Samba Diam Dialalo rendini sukaɓe fuɓe ɓe gaari jiigal cooɓeeri Samba Sam pesum fari malaɗo Ali Galbolel nden to hawanaɓe o jippi debbo geylinajo o egge fari saabu ƴeewi gay tati leɓol gotol hirsani hoɓɓe ɓe nangue muti o dantiguima laal makko egge fari saabu wimo bisimilla ma min de jinmi tan ko gaddanomi boyi Ama Sampolil e torde Samba Wali to Madina ɓoyimi tenguima boyi Ama Sampolil e torde Samba Wali mi rokki hen wambaɓe konse ñal gay tati mi rokki hen mabuɓe gay tati mi rokki hen maccuɓe gay tati ndeke ñandemu Ama Sampolil ina dugde maccu ɗum mbiyeteɗo yero Dieynaba o maccuɗo marɓale e maɓali gayde moodi pellaɗo soɓe jambere natanto ceeno mboɓoyi eɓe jewte tan o Amadou mo daƴoy golleje ɗe annabi Amadou daƴoy Amadou koni ko maccuɗo rew i jambele komi maccuɗo hawni hande mi taƴat ko goɗɗo ɓe kooti tan o haɓɓi cawguel makko kanko no hucci dayar o tawi hirde nde ne daɗɗa ha oyimin noon mi taƴino ɓoggol kono oɗo bone ñeñeteɗo ma hooma mi yiya Ama Sampolil arti oyi nene o dañƴo wali jaw fayal jambudu dukkorewi mbo nam oyto a to yero woni o yero kam yiiɗo wakki sawdu mataw kon ha ɓeyi ɗum wonta artuɗo oyi eyi oya ɗisan yontede hatta mayde mbawa ko hatta mayde ɗo noddini ganga ɗo noddi gangala Bocar Kadidia Bocar Billo Bel wuuri kuna Dawda bogite wuuga ɓernde marori kar faɗɗo waɗɗo taylo mabo waɗɗo gangala ɓurno e amam gaabu ɓuure amam bakkel ɓuure amam e Dakar Amadou haɓɓi mbolu abbima yeru Dieynaba o tawi hirde nde ina hiira hirde nde jengi tan buram Bamba Touré li o wi jengi aynaɓe nayyi jengi Goumalo Samba Diam Dialalo ñawel dolo ñaɗataɗi ɗaɓiri yettante ɗi fedane kalana debbo gelinajo o kono nana faɗɗo waɗɗo tawi ilo mabo pullama yiri jam
tan bu malu ummi ko yagge fari jabe gi wonam ko mi tengi ma boy yama sampoli toddo sam babaaji biro kiyen wam baabe kolisi tati mafube kolisi tati maccube kolisi tati fiyande ma ko di gar hankali non yere jeena ba tikki maccuda ma sampoli lo kanko no ummi oy bu malo samba jam jalar Af jemti afeni hali mer Nay ko imbeli lubi jawi imbeli lubi be saka tafni nodo kel imbeli jomba foko be saka yumum jomba ajo Ko so gorko pullo dari ma wi tenga an nay ama champoli to madi mi do wuri Amadu no wuri o yano gorko hali ko pene Jengel mi badi girindu wene bo gumaru ala ngati dum ko maccu do jarani hab ama champoli tawari wodi fiande gar o jam kin don gelinaabe bi marhaba jam hire mon o yegg farisa bad andimi yegg wi neddo e hettini kam ne o yegg wi neddo hettin tambo anda o yi ey o yi sa anda kam mi do anduma kam bobri cippuni o haawi kam be ba mako de bo boy tammi keji mudum boy hay nawmi awale woni jibini boy won woni boye todde noy sondo ka wonno gorka suusa yande am ay kubana kumali mbona am boy ko kalda ko non weli kam ka pasam abiya okriye na yam be ndokuda be so weti yo ngar chogga bamba de yo ngar chogga mabu be yo ngar chogga ma chube yo ngar chogga dum weli kam no fi ko tengda ina yam ko ne kadi o haa dum no weli kam no fi e gumbala yu banan na ko bamba o ya la mina na re nan ko mi mabu o ya la nan ko macci do haa mi dum mi nyaago ta ko pullu nay kibiram mi nay pullu tan way ko chonde kure kafsinaaji e boji boji yi jam Amadi mo jali e yo ya o yi ma bismillah ma on mi jida arande nay di o yi jango ya la wata henyo joni ko cedu codi o wuli o yi hawi nay baba dug to demini nay morso baba dug to charsa ase mbona so kawle mbadi nay baba dug so diwa ma dashet wa hawi sa ci non hadi ngeggi kawngal di ngarti di nyaayi balde to sunagi di janci de dum to curki o hengara na nay bi sa nawe ya nawi na isa akiri kama akiri kam nay o dara non o bo juuti wili wiltene do fulbe we fo no foti barke wi cilel mur wali nyabu dum takko molo wili wiltene do noppudu naabe fo to gorgi saadi ko kum waya hay goto mi woppani fulbe Musa Sheikh Samba Sahi ina weltine do Haji Ba e galle mum Haruna Deddi e galle mum fo weltine do wiyete gunde ni sifa soli lolu ba to jom genyede heddo nar bodejum wala ar palidu ne wadde ngari buldi giti finade korle ko baade kange kali ni wiyata kawal fulbe ndari ngurtebe ngurti palgebe palgi fetelen be pelli kure buje nufi arabebe joy jane di mangu jeegom jane jokkollo ko beto man sahel woni man di man ni war hor duga ko no bardo fo nyaamata tim do woni gundeeni wilten do Ousmane Falli yeru ndungu on ko tani samba galo yi demba galo hamad dembo ni hamad burdo yi sire burdo bi burdo ganjirde ko molto ali be senabe mi do weltina do galle belal jasaabe jasaabe jalu jasaabe chapati jasaabe Hamadi jaaji woni Hamadi jaaji Samba jaaji wali Samba wali bire gubu bire goli bire pati bire
Pati woni baban Mamadou Pati e Samba Pati. Ɓe woni ɓiɓɓe Pati jaari ƴawde ngaɗu to jalluɓe teeki ngel. Mamadou woni baban Doro Mamadou, baban Hammadi Amadou Mamadou. Doro woni baban Yero Doro, baban Demba Doro, baban Abdourahmani, baban Idi. Karlaaji kaw min kadi ɗanada kammi Pati Doro Mamadou Pati ɗanade lumbol Samba Abdou. Ɗumomi ko ala inde ñamata ko e gewete fedde fotani. Ɗo noon oɗo gundeyni ɗo rendino Dembou Gagga toon Sare Ñalo Siré Fari Tangue ngoyen cuuɗi juntuguin e Samba Wali Hawa Dia Kosam on ko boɗaɗo. Samba Wali ko ruggiyanke Dembou Gagga ko kumowo laareji sigueji. Dembou Gagga toon Sare Ñalo kodi ko gaƴaga. Samba Wali en konno ko sorokon. Samba wi Demba mi ñamo wi nda en ko joni gaƴaka toon koreji min ngoni. Ewe wala Samba ka kaɓeteɗo wata neɗɗo suna haɓe yo reno koreji mum ala Sam nde Sam Demba mi ñam saɗa haɓe kay wonde koreji ma, sa basɗo wonde koreji ma, sa ñawɗo wonde koreji ma. So pullo kreejo Adama Samba Djibbouru Doro Samba Djibaari Takou Mouya ɗo noddi Oumar Seydi ndondi Hama Sadio yobdi Wali Samba Dia e Dia Sabe Sarga boɗal maka dungirila boosoya karlaaji kadi mi ɗaani kadi min Rougel Seydi ndondi ɗanade Sabou Siré joom ñalle Siwe Bébé ngartumi Oumar Seydi ndondi Hama Sadio Siré Ali Linguere to Dialluɓe Koli Malli karlaaji kadi mi ɗaani kadi momi ɗanade Dabi joom ñalle Ñaaral ngartumi Oumar Seydi ndondi Hama Sadio jobdi Wali Samba Dia e Dia Sabe sangre boɗal makama karlaaji kadi mi ɗaani kadi momi ɗanade Borde ɗum momi ko ala inde ñamata ko e gewete fedande reedu Dampagaru fota ɗum baban Hammadi Rougel Dabbe Rougel Fati Rougel Adama Rougel Hawa Rougel Modi woni kodde. Yimɓe ko wulude Demba Samba Bokar Demba Dadde Cuɓɓo Diadio Bana huɗaki to futtiɓe ɗogel Moussa nani gundeyni ɗo woni gundeyni kala ko nande gundeyni ɗoloto ɓe koɗo yiɗon duuɓi ɗiɗi tati ɓongol fulɓe ɓe ndendini ɓe mbi Samba Wali nde ne yiɗi Dembo Dembou Gagga biyeteɗo Mboyo ɗo noddi Kalidou Amadou Oumar Djoumang Sam Fayolle hel jaam pullo yarnimi ndiyam biwi jaam jaam Kalidou Coumba Wuura Penda Hama Sadio jobdi Wali Samba Dia e Dia Sabe sangre boɗewal pullo yarnimi ndiyam biwi jaam jaam Kalidou Coumba Wuura Paté Matel Coumango Altako Lawo Guedji Diawo to Dabel Naɓe ɗo yarnimi ndiyam biwi jaam jaam Kalidou Coumba Kalidou Amadou jobdi Paté Matel Coumango Altako Lawo Guedji Diawo to Dabel Naɓe pullo yarnimi ndiyam biwi jaam Arbaka sappo e ɗiɗi wiige subaka goto woni Samba Demba Diadji mbimi ha ƴiwonde he wori ndiyam nde hewata hendu nde hewata jirade mi hokkima sappo e ɗiɗi ñalle wii dum nayiwe mbimi aɗa waɗa bambaɗo galude baban Abdoulaye Kalidou Rougui Kalidou Wola Kalidou Fatimata Kalidou e jobtiguiniraɗo tanu ɗono di keja Hama Saydou Bouhum Sampusu Samba Hama Nayel Coyi Cabila noddi Mamadou Moly Guertel on ñamaynajo ɓurno amame muta koyemi Baba Samba mbima o hitande fof mi hokkete nagge kammi maya walla ha maya hitande fof
hay goto suusa halande dem pugga badi se tan maccudo goto ari ina ito ina mo jiwde dum ko dem jarga yo wiya wi ande kam hakkunde boyo jo e samba bari suudaki mbo ko mbida o suudaki non hatta mi warde samba wali jango tan ko mi ala fitil fitilam ko pusdo o ko dum de kam saarnde moy andi be fini suba ka be kacitima be jode ndi wone o tongi wude leppinde bamba do me bo maka hamade malede hamade silli maka samba maka boy maka demba maka pate maka sankum pate gumalo sankum gumalo godal mojjo godal danjo godal jiba godal gumalo baban boy wure sa wure de wuri boy baban yobbo boy baban hamade yobbo on woni hamade nyaanya samba nyaanya demba nyaanya ngay nyaanya wete wokka dalil doga jeli baban dimbo gele mon gado demba lili soroko mo lili fata kur ngay ko mama sali yaade jammi nyaay jambe nyaanya wonde ko baamul ala dulle yelle on ko goto urulbe jammi jaa sali yaade jamdi yaade wonde ko saahira mbokkan jugar galato nde mama on ko jammi jaa sali yaade jamdi nyaami wonde ko hammadi kumba ko deedi ko goto jaabe jammi jaa sali yaade jamdi nyaami wonde ko mbay farang samba nyaay on ko jammi jaa sali yaade jamdi nyaami habbe coyni labbo na ara ina waddi mbabba na fali fitil dila nyaade modum labbo anci fitil boyo tima urwana ma ko jamo yari dem bugay mo bismillah ba waye ta ga feril maru he he o fetil na tidi gilande na kari jibru labbu fuddi donodi modi amad modi e amadu modi yero binta galnyal amadu modi yero binta woni yero bokar samba sebere woni bo labbu dokiro wonay kallaari karim daade kambe modi yero binta daade dindeje jom dum nayro yim sama bara ay dawgal bi baban amadu modi joni non oy ko chonno daa fete lo wi ko moko nyal bididi mo ki ma nyal binay ñoy boyo fete lo bu mi woppi fete lanka din ki nyal mo labbu woppi fete yo jeengal wadde onon fo do cok laada mu gal jaarga wuro go fo ari fulbe be ngari lawbe be ngari womba be ngari maccu be ngari abdurrahmani won sondo kurus na jogi hunduko sa nangi dum halat ko dum nonda a bonnata jikke a wopata waktu allah a bawlani yeso a bonani jikku a fenata a fentata a halata ka watta seydi won atta ko ni non si ada gido maada mutar njay njay giddo bo anciata wuro ngo fo ari samba wali jabani ari bibi be janti ngari be ngari bi samba wali ari na wala o ino de ngwara nit yo no doy samba wali we mi do ara goddo ne yo dem boy e mi do ara de eli bamba do mi samba mata ka kul do to yade batu eli bamba no ko sehil mak o yala ni hulani o wade eli ko no baado me adama samba juburu e rubel seydi ndoni ni e kalidu amadu umar ju magni o yo toy samba ma ande ko antam fata samba ummi samba bo guri dagaji lariji nyibi pelle jigaji ndoma celal tappa yi am tem ko jigal kay ko se gay dimaji eli wembo sibi jam lame ali jam lame hawa jam lame pelli di jam lamu sara hawa samba dadi mbay dadi samba nyima samba hum bamu jogi ala wul nono di musa makka saydu bajjo ama silay pinru hamma hola moli malikatu jaw belewa Musa dem makam boya nani sovulo dono di sada bacili on ko bi saju yero bintel wiete lelo ya hoyda fina hala gon o isamba wala ari samba yombo mi ari
Ko yaay fetel ton mi o samba yimbo ey kaw mi yidi. Boy minani da won de boy no sodon gondi kala nami sodon gondani kala nami. O jali kan ko samba wala o jako sam. O joso mi won de boy mi tonyima. O yaaw so mi won dande boy mi hulima. Jona lara tan hanjiya. Oy no sala jabi wedo ha mi fimi fellete ngajaga oy e jom jango jogi jango di isa ka mamudu somdade jaro balo kum hanku ma jobdi sirare kan wiyete langiwori isa ka penda jobbo doro samba jibari samba takku mu yaccu jaril hamede mba musa gayna ko na wiyete langiwori isa ga penda hawa mali gili umu julde pija bube jambu be da ci bube amari pija bube ya mu ya pija julde pija ci bir mali joy bi ya mali ja ban gili mali ki musha gili ni te ko yi man hawa gili kumba gili penda gili mberkelte ganyuri idrisa hawa gili wete wela kosam man kumba gaudil samba gaudil demba gaudil yero gaudil takko gaudil takko gaudil kadi man hamidu takko wete gandu bindi bo hadata dawata bonata jikki allah on jangani allahumma anta kadibi wa minka diwebe tenda kadi wete welo ko sam yuman lanjuri Oi samba wali samba yi ba oi wana mi da jom jango jogi jango ya jom jango jogi jango nde ka hamme chamel jengel lo bondo wona wade naydi wal ndawa gurongo gurong bomba dum guril o lengel guri dagaji pullo jodo guri pey balo re jalambane felle jigaji ndoma celal takaji yam tupoji kagay ko se gay dimadi ko betoji man na chayil wuri man na dimani yen war hor duka ko no bar fo nyamani tiw ngajil kana ya hado pulloka tan mo il brom penna ngone pulloka jengel lombo hada ta dawata bonata jek pulloka neka salatu o wi nay di chash andi kanko na wana yo ko nyal bi golejo on ko den jomu tikata yawa abadem yeeti tan sukabe ndondi jabborde kucci wuroji tay goleji na pawndiri tan na ndara hirnande na yehi be ngati bi min tawan don nay bi nay nabama nay nabama nay nabama wuro go waddi rokkam rokkam samba wali ha waja e demba miyum demba nato futan heli fetel mako wato abadi nay wuro go abbi manay tay ko hamme chamel nawi nay gardo fu fogi jarlu mako wuto Ali demburu lella lo so bibi naide nabama naide nabama naide nabama jibi oldu buhum dulo kawe pullo ba albarka million e dakar albarka temedi jeegum e sehil babu temedi jeegum u jure u biye on tibi old buhum galo du lo kawe kechi jom karwas abu jubade on ko pullo jalay naaju albarka temedi renel dande gila dakar hasil babu yo baba san bokam demba wi oy samba mi tan jikko wadda jum wato wi demba demba yi mbam oy accu ma bonay di sum arti oy haa sum sum may antu fidi ala wi wana liwre kay dipti no ma bingel liwre bi en yaltal leydi wana wi no ko war ma su witi joni kay wi ko wari oy ala accu tan me abbo mi dandi jikko fulbi ji oy haa sum ya antan joni ko mi hulti abbaade min tabi hareji jeegom de do doki jeedi
Aisyah dulu. Ah, joni non kali dum do di do dari ne do wawa gaynu jedi. Do woni hambode jo hammadi paata yelle do woni burgal jali bangal kulburidu jeya fu mure jeya. Jey do ko pullo acca ayya hamugo bu yaay karimu to bungo mi sambay rawo ko pullo mo yarata ko ide seeno boboori. Dono dimbarudi Alasan Umar demba haba mo wiete mbarudi boli. No di Musa demma kam e Haruna demma kam. Be ko gaabu ha saada Hammadi Makka bu Malik do de mi ci tabi ballay. No di Umar Samba Kuri. Mo ambi heydi so wuji jotama kori kadi gidaade basal mo jani kori wana Allah nakada gorko wadde ko wela Abdurrahmani won seydi won dono di njati gi mo wana njatol di o Musa Umar to walalde walalde na walawde e tenda dem wopata waktu Allah bonani jikku bonata jikki e Umar so e Ahmadu so e Banil so be ko bi Musa Musa e Abdul Ajiñ onne ko ko buyi Umar e wuri pulla ma wuri wale wale mi wala ta do na imbalani e gudu bire meseno bobal e gati lotan e gani tillo sele wuli do wuli kam nga bota ko Ali dayo yele kangel utrama biradam rufetake. Yes.